jiya bandu men kono en neɗɗo farnoto ko o joni nanata pular wolof tan walla bambara walla safarore hay pular makko laaɓani sa farnorima ɗum hay batta fenanta leñol walla so pullo daari hoore mum ɗuɗɗo jeeri hal pular ko ɗum waɗi pullo joni ceerno mutara ba haali pullo wawa gonguide ko pullo taw haalata pular taɓa to leydi gabon no goto en wiye lambari ni fulɓe ɓe ha joni ko aadaji men kaalaji mawɗi ɓe mbaɗat saaɓe kaɓe neɗɗo ɓe nandanayiɓe ko dasoɓe ɗon e ɗon jomum yaltata ɗum ha to Angola eyi ɓe jogui ko kaalaji ɓe gaydata ko nayyi kono ɓe kalata pular kaalen pular jiɗen hoddiɓe meɗen koddiɗoma mboɗanima hay batte hay sa waɗama saɗa wawi muñ min kam ɗum tan mbajotomi yimɓeɓe gonden ballodiren yimɓe fof garata na jogui yimɓe fof garata na gandi yimɓe fof garata na moƴƴi yimɓe fof garata na jooɗi yimɓe fof garata na joodi balle min ko ɗum tan woni seydi ba haalame pular mi yiɗi ɗo kadi e fulɓe yontami e wuuro en baseka hammadi faati ñande garami ɗo gorko dabel najo ala ɗo woni ko maro ko nerdimi ujunere kalis maro ko meccitimi ujunnaji capantati e nayyi e temedere e ñande o naati ɗo e wuuro he o telefinimi hoto gonɗa galle mbiɗa aɗa jallodiren o addanimi ko sakuji sukara e sakuji maaro ndimomi dabel najo galle o de ala ɗo ko ɗum gaddiranmami oyi ɓaari anno ɗo hayso galle o ala ɗo ñalma jara ujunnaji capanɗe jeegom nani kalanamin kadi ko manque fof mi sikkanno mbiɗa addi oto ko mbiɗo ƴewanma capanɗe jeegom litere no mbiɗoma ni mbimi addani mokko ko wi wadde nda kalis nogas e nayyi ujunere o daɓe na so aadi firde tan joni noon bambaɗo ne wota wi tan so pullo haɗima sa yi ɗum tan maskoɗa putina guiɗe ko Allah hanma wona pullo ko Allah desinta hunde no waɗa kadi kala ko dokkaɗa wata yaw ande yidde wallude leñol ngol sa wawa hudda asko yiya liggoyo waɗa ko balluɗa leñol kono wata tof reedu galle tan komi bambaɗo an bambaɗo nde sa yeehi aɗa nima a arti woppu fulɓe pofta hande bambawi poftinani fulɓe hande kala nanaɗo na moƴƴi so seydi immima ɗon tan mimi arat bokke ara hay moƴƴugol de sen ƴewde jomiraɗo moƴƴa namma sahaji ɗa kono neɗɗo wiyata yo waɗa jooru juuto naada jikku hande neɗɗo yiɗa moƴƴude ni hula minen oto min tampin ko noon mawɗo bacabel gueɗa leñol ngol tasmatima e haalama ka e wonno ko hunde wonde fayida o extra to no woɗɗi sanne wallahi e wonno ko waaju kadi ngolɗo lefol ma wonan pulagu nafoore ma wonan ɗumen damal ɓamtare ma wonan ɗumen damal elitare moftar ba ɗemngal ma ngal ina gasa to banggue haala kono noon hande so allahu lamɗo jaɓi ma haal nde wonno ko bacamel gueɗa e wondude hammadi jamel gueɗa ba kamɓe dusamen ko banggue gaci huufi haade nde ko musidɗo ma ɗuman siliba wadde so Allah jaɓi ma haal a hiɗima haala bacamel gueɗa ko hani ko kadi holko ɓeyta hen eyi Oumar ɓeydanmi hen tan ko weltanade mbo e haala makko ka ena waɗi fayida nde wonno goonga ko ɗum ngesa Allah sa a remi a waɗi ko poɗɗa wat sa a remanima goɗɗo ma rem nde wonno mboɗo yetti Allah e nelaɗo mboɗo yettimbo kanko Jamel Guédal ombo susni hoore makko fulɓe sa yi fullo ena yiya bambaɗo ena dogga ko bambaɗo waɗi ɗum ñeñagal ko meccal ñeñagal ene yaade haqqilantagal ñeñagal ene yaade e faydayagal gaga ɓe mbawa wurde e caggal ɗimo kono yo wondu e teddungal wona e needi wona famde kadi aduna o no wayini faade nde wonde e aduna nde ɗittere wonde e aduna nde Allah no okkimo famde aduna o no wayini eɗe dettiribo ɗum ko yidde leñol ngol e wallodirde leñol ngol woni sababu en hoccodirde ɗo e makko eɗen mbaɗa kaset suyenir kaset jillotoɗo e aduna bawo ɓeydude e leñol ngol ko
waajuye si tawi neɗɗo heɗorimo haqqille heɗoranimo ɓernde ma dañ hen ko naftori nde wonno ko yidde waɗirana kanko o addi ballal makko e leñol ngol o holli bambaɗo no foti wondude e rimɓe o holli yimɓe no potta wadde ha mbaɗa avancé e nder koye mumen en jettat bandiraɓe men ɓiɓɓe fulɓe dariɓe hande sirguiniɓe yidde yoltude gujjo leñol ngol gardiɗo tabital international Alpha Amadou Sadio o naati hanki Dakar en keɓi noddango hanki wondema no o yettima Dakar yidde yiddude e bandiraɓe holko woni fandare makko ko ƴeewande leñol ngol kongol mankira ko wawde waɗande ɗum sabu leñol ngol ina foti heɓde ko wayno société ji ɓiɓɓe fulɓe mbawa nadde hen enen jagge enen liggo leñol ngol no foti dañde financé ji ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbawa jogade softene janggude jangguina eɓe jogui miijoji ƴewde société ji kosam e ƴewde holno ƴellitirten nagge nde wonnoɓe mbi pullo e nagge ɓooyji hay si Allah tagdani ɓe ñalade wotere nde ɓe ɓooyi ƴewde jaydiyankoɓe leyɗele ɗe holno ndentirta e nder koye mumen ha mbawa dañde ko foti dañde koyen en detti bandiraɗo o en dettimo kanko nde darde makko e addude miijo makko e nder aduna o e ƴewde kadi rendude men e banggue fannu mo gonɗen o yo en jokku golle ko gonɗen ko firti kanko ne yo Allah timmin en jettat bandiraɓe wonɓe ɗo e nder Mauritanie jetten mawɗo leydi o Abdoul Aziz jetten laamu makko jetten dendagal jayniyanke gonɗo ɗo e journaliste gonɗo ɗo e gendiyankoɓe ɓiɓɓe fulɓe rewɓe e worɓe wonɓe ɗo ɓe Ndiaye Saydou Amadou en e Guelongal Ba en e wondude e Nadjirou Sy en ha Ba Sammel Amadou to en wadde ko eɓe gollo golle mbaɗe fayida Oumar pelle na keewi e nder nokkuji men ɗi fedde en calaki fedde wonko caliɗen ko mbaɗa fedde ma mi waɗa fedde am goto waɗa fedde mum jooɗoɗen duuɓi ɗiɗi duuɓi tati hay goto e men ala ko golli sa waɗi fedde mi waɗi fedde camel waɗi fedde ko poɗɗen ko rentinde fedde pelle ɗe e nder hitande gollen ko waɗi fayida goto men fof rutto kadi kono a wonatto mi wonaka e nder duuɓi ɗi duuɓi tati hay hunde ala ko golluɗen ɗum jinmi yo ɗum fiɓe meɗen hitande fof eɗen foti ƴewde ko eɗen foti golla ko waɗi mankini e nder aduna o nodden naalankoɓe men nodden wambaɓe men nodden jayniyankoɓe men nodden seerenɓe men nodden sukaɓe men ƴeewen wadde yewtere walla ƴeewen wadde fijirde walla ƴeewen wadde fijirde noon wona wadde amde ala fijirde ko hirde ƴewde holko golluɗen e nder hitande ɓennude nde holko poɗɗen huccande hitande arore nde waswi am e leñol ngol yidde am e leñol ngol pelle ɗe hay goto e mbiyani yo fos fedde mum kono noon pelle ɗe yoɗe ndente pelle ɗe yoɗe kawmu hooreɓe pelle ɓe e rewɓe maɓɓe ɓe yoɓe gittodir kumpa yoɓe ganda goto fof yo andu ko goɗɗo woni e dow mum si eɗen mbaɗira ni ma en dañ